Mamoudou Demel Gesi wi woni yimɓe ɓe moƴƴani. O fawti hen yoɓe ndente ɓe moƴƴani. So tawi woni kala ko coniɗa a yiɗat, kala ko naati jungo ma a ancat, kala ko ɓenniri ma a yejjitat, musidɗo o wima gurdam maɗa saɗat. So aade wayino mbuubu, o gurdam muɗum metti. Sabu mbuubu ɗo leppi fof juuroto, ɗo saaɗi fof o diwat. Neɗɗo noon fotani waade no doñorgal. O foti ko foccade no laawol pewngol fewde e joomiraaɗo. O wona aadiyanke, o salo firtude aadi, o salo bonude yaakaare. Heewi hoolonooɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ko tawa caggal ko moƴƴaani. Mi tottuma wonkam, mi haalama sirru reedam, fuɗɗode ngurdam am, haa e ko nguuranmi e nder aduna. Mi itta ɓernde, mi tottuma, mi gonɗina ɗum, mi jaggirima haqqillam. Mi seeka ɓernde, mi lombuma. Ndekete yo, ne mbiɗa kam hayyo, cikkumi wonde ko goonga. Ndekete yo ko feere bonde moftuɗa. Joomiraaɗo jaɓaani jettina anniya ma. Ko ɗum waɗi mbimi mi hoolataako, kadi mi hoolataako. Aduna hannde, kala mo ɓurɗa hoolaade, kalfinɗa sirru ma, sa renaaki taw ya sirru maɗa o jeere. Yidde hannde way kono jiiba, juurotaako hen so wona dute. Rento ko ganndo ma tan waawi bonnude ma. Rento ko biiɗo ene yiɗma, ko o tan waawi jamfaade ma. Kala mo njiiɗa dañi caɗeele e nder oɗo aduna, hokki ɗum ko yidde. Kala mo njiiɗa dañi probléme walla caɗeele aduna, muusɗe, mette, bojji ɓerɗe, jamma e ñalawma subaka kekiiɗe, andu totti mo ko yidde. Ɗum no reeno yidde hannde. Ko heewi naniinde, jangtiima nde, fooɗeniinde, yiɗi wuurde nde, so ɓooyi ɓe tawan wonde wonata. Sabu giɗo mo ɓeydata yiɓɓe, so ɓooyi ko gontowo gaño. Gaño mo ɓeydata añɓe, so ɓooyi ene waawi wontude giɗo. Kono fof de renndin e nder ɓernde ma, paama ala hen taw ko hoolni. Sabu heewi ñaamdaaɓe, heewi yardaaɓe, heewi ɗannodaaɓe, heewi joldaaɓe, heewi wuurdaaɓe e nder oɗo aduna. Kono goram ɗo wattini ɗo moƴƴaani. Jalla bone pobbi conngoji barooɗe. Aduna daɗotaako. Ɗum waɗi mbimi mi hoolataako, mi hoolataako. Kala ko njiɗmaami e nder aduna, kala ko koolimaami e nder aduna, ko keddanmi e yidde ko ene ɓuri ɗum mawnude, ko keddanmi e hoolaare ko ene ɓuri ɗum mawnude. Nde wonno mbeɗa anndi ko ganndo ma bonnatuma. Mboɗo anndi ko giɗo ma jamfatuma. On jamfa noon ene waawi wonde sababu hay yaltude ma aduna. Ɗum waɗi Pulaar wi, giɗo gaño, ko o woni mo wondata ko goongira e goonga. So yima 32 ñiiri fof o tottuma, subahana sa rungtima, o rungtima. Ɗum waɗi mbimi, reeno yidde sa debbo sa gorko hannde. Reeno yidde de. Yaltoore e hunuko nde, ko heewi heen hoɗaani e ɓernde. Ko hoɗi e ɓernde ko, wona ɗum kadi yaltata kadi e kunuɗe. Innama aade kala ko jaasi haqqille, omo waawi funtude yidde hawo yiita wonde ko yiɗi. Subahana sa joom hakkille annene, ma anndu yitere giɗo yitere gaño wona gootum. Mbimi kala dañɗo caɗeele e nder oɗo aduna tottimo ko yidde. Yidde noon arduno ko mbelemma, arduno ko kisal, arduno ko deeƴre, arduno ko mbelemma fittaandu, deeƴre hakkille, ɓuɓɓerndaako. Kono yidde hannde ko pobbi, walla ko fowru, sonngoru, naange e hoore kelewta ɗo fottini gite maɗa ndaara. Ɗum woni giɗo gaño, o woni mbimi mo wondotaako. Haala ɓe ko nafata e Pulaar mbi yitere giɗo, yitere gaño. Hay gooto waawa ɗum wasde serndude so wona tan haqqille o timmaani. Ndaaro e kedde yewtere nde to YouTube, mbaɗa abonné, ene waawi tawande toon. A jaaraama, ko musidɗo ma Djiby Mamadou Mamadou Ba.